Mais si yimɓe haldi, hiɓe weldi, hiɓe laaɓi. Gila paykuyyaagal min weldi. A faami? Haa ko wonɗen ɗo ni, mi waawataa yiwde ma e problème. Mi selda ma e on problème. Parce que ko jombata o taw a yawn landiɗaa ɗam. Mi yamma fanta kadi toujours mi yewti han jombuɗaa o. Hannde, hannde si ɗi problème ji ɗo waɗi, mi waawataa accudugol ma e mum. Mi nanii ko yewtuɗaa. Kono hay han, miɗo hooloo ma. Ƴetti jikke yowi e ma. Kono si tawii walloowo ma haaɓi, an walleteeɗo watta yilla fota. A wonɗaa ɗo, no woodi piiji ɗi hannduɗaa, no woodi piiji ɗi a hanndaa. Faaletaake non yewtugol fii yo wele. Faaletaake yewtugol fii yo metta. Ko mi yewtirta ma ko ɓay ko ko duwa. Si henanii ma, min ko mi tiga hoyma. Si henanaali ma, laa baasi. Kono sa jaɓanii lan, sa nananii lan, a accayno haa no woodi ko mi faalaa humpitaade. Hannde, a fewjanii lan, mi maandike, mi yi'i, mi faami, mi nani. Taw si a waaway lan jaɓande, yeru gokkun ni a waɗii ko waawuɗaa kon. Accaa min, min kadi, mi holla ma ko wudere ƴoƴi woo tuumban no ɓuri. Ɓay mo alaa tuuba on o ñowataa riɗi. Jonaaki siɗa faamude ma. Mi faala ya accu yeru miskala zarra. Mi waɗa ɗum ɗon min kadi. Hollii lan mi faami. Min kadi mi holla ma piiji ko tawata ŋalɗinde. Si a jaɓi. Ok. A waaway. Ella ala jooni. Parce que min ko mi faalano. Ɓay en geri gerɗen fof en piidi e maɓɓe han hewtiiɗo hannde kadi. Hannde kadi preuve ɗin fof lan jogitiiɗi. Te ko mi faalano ko yo porten plainte men o. Ɓe yaha. Mais ɓaya inni la yo mi habbo ma. La waawa habbagol ma. Kono tun anndita huunde wootere. Mi nataama e ɓe ma on seedu dey. Kono an kadi a heɓi hakkille no gasa seeɗa. Binta. Esiraaɓe ma e ɓeyngu ma, hiɓe anndu dambugal seedeteengal ko fii maɓɓe. Binta. Ay ka wonnen ɗo, piiji ndan no woodi. Mi yewtino ma haala, mi innu ma nde haaju goɗɗo no bona kanko tigi mo tawa. No woodi huunde wootere ko accepteta, ko jiɓinmi ko sa waaway haɓɓude nde ɓernde ma, itta yurmeende nden yeru seeɗa, yeggita lan yeru seeɗa. Mi holla ma min ko mi ɓiɗɗo gorko, mi holla ma gorko no waawi ko debbo waawata. Debbo men kadi no waawi ko minen worɓe ɓen men waawaali. Kono mi hollete e ngal goɗɗum fillaye. Si a newni, inna a newni. Mi newni. Hokka lan balɗe tati mi fuɗɗo. Mi newni. A jaɓi? Mi newni. Baasi, en haldi. Ok, la. Kay ɗi saboode. Ko tawi ɗi saboode. Kira fala mi dande annditaala. Ko faaminkinotoɗaa ɗon anndaala, ma annditaala. Mi annduma, mi anndaama, min mi loppitaaka e ɗum. Min hay mi calculaama. Déjà, hay mi calculaama ko wonɗaa haalde. Ko ɗum darniɗaa ɗo? Waññe ɗi saboode. Fenoowo naɓoowo artira. Parce que ɗum fof ko e nder poche ma woni, ma ko sac ma woni. An ya siko de ɗa waawi siirugol paɗe. An yiɗa siko de ɗa waawi siirugol paɗe. Mi yehi mi waddidima e moodi ma. Hey. Ka mi yehi mi waddima e kele ma. Eh? Accu mi jaɓana ma. Na ya jaɓanan o. Mi Kera annda ko waɗenoɗa kon naafigiiru. Eh? An a yersata. Murtida e moodi am ɗum piiji. Kono fanɗi. E Allah jaarama, en bana weltani Allah walan ɗon. Nini ko won ɗo yiyata. O wata yaade. E ñaamgo. Sinan faalami jonna mo. E copain jan on si lutti mi jonna. Haala harame maɗa fiyan. Min mi faalata. Haala harame maɗa. Ko mi darnan ma hannde ɓay mi ala feere. A nani ka, daro, daro, daro. Parce que na welti ko mi wonde. Na welti woni ko mi wonde, parce que biyengi moodi an ndin fof ko newre an ɗo woni. Ko newre an min e nene an woni. Carte makko bancaire on. Kaydi makko suundu. Buuɗi makko. Ilma o, fii makko on fof. Ko min anndi. Eskorooru. An déjà, hay a hersata ko wonɗa haala. Mi tawi paas. Jawdi makko mi ñaami, jawdi moodi an. Mi tawi ko jawdi moodi ma. Aadoto anndude ɗum. Iɗa faalano ittugol on ko juuɗe am, fii ko to mi hendo e sanke. Mi itta on. Mi sina faanno on yo woni ko juuɗe an ɗo. Min ma mi yendike. A fanke o jombude ma, harayno mo ko newre an ɗo. Hari no yanamo, hari yanamo nini, parce que nini meɗen sasinde mo, meɗen sasinde mo, nini meɗen sasinde mo. Hari yanamo. Ko ɓaami meeyaka geɗe worɓe. Ko ɗum waɗi haɗi mi yanamo. Haaju an ala e worɓe. Gasa si haaju min woni e worɓe. Ko an. Mi nani, aɗa inna iɗa fanikino iɗa suusi reedu. Hari ya. Parce que nini ko mi woni debbo mawɗo on ko suudu. Min yo ko ɗum watta. Nini sa yeya tawi lan ɗo min yekkele am. Si min accitiima, hare min laave tun min acciti. Hakkude en Allah ngalle. Yee. Nani, waɗa, yaw, yaw siira paɗe kadi. Nani bonɗa haala. Yeey siira paɗe. Ɗa mantora an e kele ma ka suudu moodi ma. Ɗayna biyenji makko fof patati patata. Mi tawi parce que ko ɗum ɗon faaloɗa. Ko faaloɗa ko yendaade ko ɗum Allah jonni lan. Parce que ko ma noon mi welto, hakki mi welto. Jooni, ɗa waawi utilise. Min déjà ko hoore laawol ɗo ɓanami bare, min mi darta ko ɗo mi tewto. Kan noon woni bare. Anni an ga suso worɓe. Mi darta ko ɗo. Suso worɓe ɓura. Jooni, gerde worɓe ma. A faami ka? Suso worɓe ɓura. Ko haaju ma no gerde maɓɓe. Ko luuɓata lan ɗo sisila. Dar kon neɗɗo no wayi ko ɓe faaminkinotoɓe moƴƴare ɓe moƴƴa e ñallal. A o ɗon fii makko fof woni ko newre am. No ayfi? No ayfi, oui, Ijatu. A ñaami? Miɗo ñaamde, miɗo ñaamde, no heɓde ko mi ñaama. Kono faalɗa, mi defane siya. Min? Ay, a jaɓa Allah yeeso. Mi jaɓanoo a iwi ka accaɗa to a ari an ka Binta. Ko noon woni. Faami yewtu fii mum, kono hari mi yettanaaki fii mum. Ko haaluɗaa ko, ko noon woni. Mi iwi ko mi wonno tigi, lan ko Binta. Ko ittimmi noon ɗon, na fema de mi faala ingol ɗon min kadi. Mi faala si yewta e suudu piiji. Woni, wina. Hay innde on ɗon ka wowluto ɗum. Ina tun aka ka wonɗa. Ok. Min ñaawde. Ella ala. Ko ittimmi ɗa, na faale iwgol ɗum ittimmi ɗo. Min kadi, sa yi mi wi to, hino suti, a sella ko wonɗa ɗo. Hino ka waɗantan mi faaleji an ni, hino a nawni woniri ni. Ɓana fawgol ma dépense dongal, mi tawi yo mi iw ɗon. Kipel fii no ñawndoroɗa an. Ijatu. Na. Ndiyan ɗan aru. Ɗan tawi ka soofetee ɗon hari ɓuuɓiino. Mi yewte noon piiji buy. Min kam mi woni ɗo, ko mi daɓɓo mo tiwaaka. Ɓe inni noon, annduɓe ɓen, si anndii, ɓe jaɓii, ɓe tinndini, majjuɗo gooto wonataa ka leydi. Hay pullo wi'ay, tagaaɗo, wi'a kon tagaaɗo banu Aadama, yo annditu ko honto iway. Kono o waawataa anndude ko honɗum o tawoyta. Himo miijoo noon ka o fokkiti toon. Si mi iwii ɗo, mi yaltii ka meɗen, miɗo waawi innude miɗo fokkiti nokkel kaari. Hewtay maa hewtataa, ko Allah, Allah non tun anndi. Min non mi miijoto e miijo, mi hewtoyay. Kono miijo, ko ka nder ɓernde maa ka hakkil woni. Hannde ka wonumi ɗo, ka wonumi ɗo, e na adii waawi maa gayni. Hannde ɗa ekkita goɗɗo o ɓura ma. Hannde hiɗa holla goɗɗo o yi'a ɓuru ma. Hiɗa janna goɗɗo o faama ɓura ma. Wo faamu, wo hakkil ko neema. Pullo wi'a, hakkil koko duufiree ko muuɗe, kono hakkil naa ko duufee muuɗe. Mi faala, Ka wonɗaa ɗo, waɗa sabu Nelaaɗo. Hara yaltaali e hara yeggitaali ko mi wonno ma yewtude. Hiwgol mo wondi no ɓuri haynagol goɗɗo tun ina añiino. Min non, yewtere ko mi mari yewtugol, ko mi yewtete ɓay miɗo haani ma yewtude. Mi yewtirtaama ɓay mi haanaama yewtude. Nani? Defugol ngol, hannde on mi fowtiniimo. Jooni non, ko ɗum a ñaamata? Min mi heɓayno mi gerda. Heɓayno gerda, a waawataa e koyɗe, a waawataa e gite. En fof ɗen sutii ndanngu, ɓen en hayno to ɓe yaha kabine, kono no ɓe saƴƴorta toon, en anndaa ka. Kono no satti. Gaynanɗo hoore mum heɓi siga ɗum ɗo no satti. No satti, da ko wonɗaa ɗo hannde. Hari a gaynane hoore ma kala ko faalɗaa. Hannde yewtiɗaa ko leɗɗe jogotoɗaa. Walla mi. Wala. Min ɗo wa. Ya an hikko tun yeeso, ardu yeeso an. No ardirɗen non naane. Wala jogoɗan junngo gooto. Lanni ɗo, mi annday ka mi tippata. Ok, bon, jooni selfie min ɗum ɗon fof, a faami ka? Sagan ko mi wolanta ma kon, ko ya waɗu direct, a faami? Non, écoute toujours, fiyalla, fiyalla, habo tun, min sagan, ko ya aru, aru jooni ko mi habbi ma ɗon, ko mi explique ma ɗon, nan jooɗi ɗon, a faami? Non, non, gasi, hay sa ara lawa hannde, jooni quand même, ko mi wola ma ko yaaru waɗen ɗum ɗon, aru ko troisième, sikki mi, man, annda tun sa faami en fait. Ok, nano mi petun kun, anndude petun kun, jama ngi. Petun men kun. Wala, na yo anndu fi Allah madidi, ara troisième ko an tun min tun watta mo. A faami, fi Allah mi jeejii ma. Na non yen tongi ɗum non quoi, ɓay parce que ko heɓata mi heɓa. Min kadi en tant que pote ko enen woni ɗo, voilà. Merci. Ah. Non, ta dor ɗum ɗo. Fus ta dor. Min aru ko troisième on darde, na joyti fop. Ta dor fus. A faami? Min ko non mi wolanta ma. Jooni ɗo jali kam e yewta système o ɗo. Wala ɗo. Ju, an kan non ko jali kam wurtinii ma. Ɗum ɗa lappito tun e nder ndu suudu quoi. Non, ɗa hana raboteede vrai vrai. Billahi wallahi. Jooni gasi jo en haaldi ha. Ni ni na jooɗi parti e ko ɓaawo suudu ɗo. Ha. Na jooɗi ɗon. Ok. Jooni madidi ko an tun mi heɗiti. Nde ɓura tan wo ar fi Allah. Waɗa lan signe may. Merci beaucoup. Gasi. Jooni en wi'i ɗum. Awa. Ok. Jaaja, mi ko neldalan ɗon, kono mi tawalde ɗon. Ay, mi yehi ɗon on, ɓe yalti ɓe yehi Nabo. A neeɓi non de. Mi neeɓi ko sabu ɗum tawi lan habbiiɓe hay si ɓe gayni non. Kono tawi ɓe gaynaali. Min jooni mi yetti ɗo ga mi haalna ma. Fi wota ma ko ga sikka mi haali ma ɗum goɗɗum tawi lan anndu ma. E wonde difficulté yaati. Ati non. Mi anndu ma ɗo goɗɗum. Ɓay ɗum non etol lam. Andi Jaaja, manda tun. Nden ñande gonga. Ko tawno lan ɗo. A annditi? Mi annditi. Ko tawno lan ɗo haa yaltuɗan. Ɗum ɗon non, no etol lan, ɓay ko wowi kon. A wiyay a yiɗida lan min e bonga. Ka. Nden ñande non, o hewti min tawi lan kataade fii wota iidu men. Yaltuɗa, yaltuɗa tun, a sonkanaali mo, a wiyaali yo yaw, a wiyaano fus. Min non, mi dutti ɗum moƴƴa non. A wiyaano fus, tawno ko wowi, a yiɗida men few. Nelɗa lan. Mi yehi, mi yehi, mi neeɓoyi ko mi neeɓoyi. Fof mum kadi mi tawti on kadi. Ah, ɗum no jibi lan de. Jooni non ko honɗum faala? Tawi koye mi yii mo tun mi sonkana mo, ma mi raɗoo mo. No ɓay tawi hiɗa woowi waɗde ɗum, sabu ɗum. Jooni non si lan woowi waɗde mi waɗaano. Jooni non ko faala, koye mi raɗoo mo. Ɗum non e dollal nde ɓayta ko woowi. Ma mi sonkana mo, kaa ko mi woni tun kuukure jamaa o min. Kaa ko honɗum faalɗaa lan wiide jooni? Ah, min de fus mi faalaa, kono ko wowi kon. A tawde e men tun sonka, wiya a faalaake men iidude. Jooni non nde ñande mi tawi on ɗo. Mi yehi, mi neeɓi koy, mi neeɓi, mi tawi on ɗo, ɗum fof hiɗo yewtude. Ah, koye mi raɗo mo, na ka ma wari. Na ko mi yalti ko ɗo mi tawi on. Ka koye mi raɗo mo. Ɓay no woowa, ko ɗum ɗon, woowa. Ko woowa fuɗɗotaako. E, no fuɗɗo kono he. Eh? Ah, mi anndaa jooni kon ɗum faalɗa haaju. Goonga ko wiiɗaa kon a miijitike ɗum ɗon, ha? Anndi ɓaa min na waɗi hoore am ñaaɗuɗo ko memmini wo ko sonkowil e gerewil hobo a bawi. Mi ɗaati nde ñande mi sonkanal mum waɗaani fuy mi accueilli mo haa moƴƴi. Ay nelan. Ɓay no ko mum ba ko hani noon sonkana, ɓay tawi ɗa wowi mo sonkande. Hay fus, hay fus, hay fus. A faami ka? So tawi ko ɗum ɗon mum paɗa, ko ɗum ɗon wonɗa lan haalande hay fus. A nani? Ɗum ɗum faadi, ɓay nde ñande taw a yalti taw, mi maƴƴiti taw. Dan si a sonkana e lan men fof amen yaltinama. Kono nde ñande a waɗa ɗum ɗon. Nedda lan kadi mi yehi. E oti neɓoy ko neɓoy toon ka yiltiti tawi on ka hiɗo yewtude. Ah, ɓa ɓe wowa yew. No laaɓaali. Mi tawi. Ah, kono faaɗa wiide Yunusa? Ay fuy kono de. A laɓɓinana jooni ɓaala. Na si min on jeyi koy. Eh, amin min hannde ewo. Anndi ɓa min ko woni wokku hoggo a baali sonko. Ñande tun mi ñaaɗa miɗo wawi kono anndata si Allah jaɓi ko hakkunde am. Ɓa ko ɗum min mbaɗa anndata. Bébé yaltugoy. Kanko no so naati e suudu annda yaltugol. Billahi min. Ɗum ndaar ɗum quoi. An tigi ni ɗan ɗa fuɗi. Ɗum ɗo ɗaɓɓude gollo ko pompa ɗen lutti. Yal, a tun joore ɗen. An mi annda ko woni, kono a yiɗa ko joore ɗen. Ko woni o haaji ma ko suudu, suudu, men ko suudu woni. Ah, anndi no, anndi mo no darni no duwa wonde. Leeɓu. Est-ce que a faami? Kono giggol suudu o mi runki. Yan ko woni o ko suudu, ko suudu. I jooɗo ko ko yaasi ɗo ɗum ko impossible. Ko no faala. Ah, ko no faala. Ko en jooɗo yewten fijen. Yen liyeeji ɓen fijen jalen ko ɗum ɗon waɗa e na suudu suudu. Mais a sa yeeya baki. Faala ɓe mari so sa e fof mo. Mi sa yima. Ah, ok. Kono no? Ferma. Tiko woni. Mi tiko ya imagine. Eyi, kono illa aɗa anndi mi si wiima mi aja ka ñaamete. Yalla wonu gonga. Eyi, mi ko ɗum mi ɓuri faale. Hanki nge ma fuɗɗani nan haala, ino ɗa yiɗa faala la yewtude. Kono ɓay ko jemma min e action ɗum. Hari ko ɗum. Goɗɗo ma ay ko fani mo. Non! Tawi goɗɗo ma ɗi yurmata la ɗi. Anndi ne alima ta ƴettuɓe addaɓe ɗo. Anndi min ɗum weltana. Kono noon min enen batala ko ya yawde ɓen bata ƴettuɓe addaɓe ɗo quoi. Non, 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 non. Ko min e buruni ni a ɗum quoi. Si min mi warata darugol ɗo télé wona haala. Mi kupay go kana. Ɓe wonu, ɓe wonu sekke, ɓe wonu fou quoi. Mi ɗa bugi quoi. Gasi prochainement mi nani. Mi ɗa ɗuma. Muñi. O ɓiɗɗo kadi, o ɓiɗɗo, mi annda ko numma aɗa ɗo a naftude o. Wona ngene tun ka suudu ɗo. Voilà. Mi natte mo, mi nodde joni makko téléphone warana. Hannde ko mi. Pa gorejo am. Hombo e maɓɓe? Ko warata ko salon ga mi waɗi émission o. Gaga. Ah, ok, Gaga. O noddi lan hanki jemma. Hannde mi accuɗo makko salon mi naati ka suudu to. O noddanno, donc o ɗan mari ko mi ɗowta mo wonde. Kono ɗan wonɗo go biir luwol. Nanti. Ko ɗum min welata lan. Aba si en waalaade téléphone ji ɗin ko waɗi silence quoi. Silence mi si. Ina nder na makko appel yiɗi sa ko ɗum mi ittanno fii si sone mi ranno. Kono muñño. Ih, ok. On ɗon o noddi lan. On gorejo am ɗon noddi lan. Ko mi ɗowtu mo Dibrika, iwragol famille makko. Donc, anno min affaire taw famille, famille mi tawaka. Na ngani an ala famille. Tawaka affaire famille, famille ko tawa o mi softoto. Ah, famille. Voilà, donc, ɓay ko gorejo am o wawata lan ko mi ɗowtu mo, mi waɗa pagaille. Salona, ɗum yam moƴƴa. Entre mo hare futa. To gorejo ma ini ɗoy tan, ɗoy tu. Parce que anda ko ne siko bonheur on heɓi de. Baba, mi ñan na ngandi Gaza. Siko malheur kadi ɓe heɓi de. Oh, ye, Gaza watta ɗum. Non, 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 non. Gaza, ɗum sikka. Non, on ɗon min ande watta lan ni piiji donc. Yo, no ko combien de jours waɗoyta ton? Ko gasa tun 4 jours ni ɓe watta, 4 jours. Ɗum ko honto ɗum ɗon yaade? O ko Dibrika, andi toon. No woɗɗi kadi quoi, andi ngala ɓe o ma ngala joytino. Ɓe faala si ɓe ñuuri toon saka ɓe rewra. Ko ɓe taɗo firgiyaji ɓe ndaara quoi si mécanicien ɗum gayni wattu ɗon ga. So gaya ɓe paɗum no oto makko ko ɓe ngarde. Oɗon moƴƴi. Yalla moƴƴi. Joni mi annda si mi suɓantama ɗa t-shirt o, est-ce que ɗiɗo e ngam? Ala. Non, c'est bon, ɓay ça va. Accu tun naɓoren. Ɗa ɓe nan dorokta no a dogon toon mano be sin ɗo. Awa. A faami? E kilo tan, kilo jinni. Non faala yawro. Joni na yaade prépara non. Jalika. Fima halkaylan quoi. E goore. So heɓani lan ɗo bo bara lan welɗi goy. Lawol de tan. Gila. Hey, waɗi ni? Na fii ɗum non. A muuseede we. Kono no mi waɗata? Koye mi yamu ka koye mi accu fijanma nan. Walla mi heɓa lekki. A waay. Sutti ɗum ɗo a waawi. Jemma kala accata mi waali. Kono nan annda mi yewtee ɗum ɗo. Mi Allah accanan. Mi Allah. Accanan fii Allah wuti annabiijo. La ilaha illallah. Accu tan fii Allah, ko honɗum waɗi? Muhammadu Rasulillah. Ko honɗum waɗi? Problème ma on ko honɗum? Sallam reedu. Si reedu no muusde ma, mi waɗi ɗum. Ɗum waɗa la waɗande, kono ɗa haani la waɗande. Honno non faala mi waɗu? Oy. Honno ñaamuɗaa? Waay. Honno sakkitiraa ñaamuɗaa? Waay. Mi sakkitaaki, wallam fii Allah. Anndi ko ni waɗi, yaltu mi ɓano mi waɗu. Accu taw wolu ɗum fii Allah. Min ma ya yaltu mi ɓano mi waɗu. Eh, Jalika, Jalika. Jalika wallahi. A yaltay kay mi duñe mi waɗa ko wowi kon. Jalika. A yaltay kay mi duñe. Jalika wallam fii Allah yo. Yaltu mi ɓano mi waaloro. La ilaha illallah. Muhammad Allah accitan, accitan mi ɓano mi waaloro fii Allah. Jalika tamono. Annda maaye, siko min jonnata ma lekki. A yaraali ki lekki, wanni. Jalika koran lekki. Eh, Jalika. Jalika wallam. Jalika accu Allah la yo Jalika. Jalika on no mi gerdata. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Fii Allah yaltu mi ɓano mi waaloro. Eh, Jalika. Yaltu. Jalika tawa yaltu. Ah, Jalika fii Allah. Wah. On to wonda. Woy, woy, tawaram. Mi cokkite. Fii Allah. Mino ma ndu. Fii Allah. Fii Allah. Woy. Yaltu. Jalika ta yawa calan ɗo fii Allah. Fii Allah. Fii Allah yo. La ilaha illallah. Muhammadu Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Hakkude Allah na won. Humuɓe ɓen dewgal entre men ko ɓen waɗi. Accu. Kippo. Yaltu ko yaasi. Jalika waɗi sabu nene ma. Ƴettu koyɗe ma ɗen ɗiɗi yaa ko yaasi. Addana ma leɗɗe ɗen. Mi yadda. Kon rakkiraade. Na ko ley danki. Na i kippo sortanaade hoore ma. Fii Allah jonnande waɗi sabu Allah. Jonnata. E ta fofotu. Min ma mi alaa e gem. Wata uggina ko ni ni na reedi. Reedi ke wata uggina ko. Way. Way. Immo. Jalika wallam. Ina songela hakkunde malla na reedi. Sonjatama. An tigi ɗiɗa nde ni ni kon sowi ɗa iɗa songela. Eh, Jalika. Jalika walla yurme lam. Mi wallata. Jalika. Mi wallata. Jalika. Mi wallata. Wallam. Billahi. Ɓay tun a maayata ko waale na maɗa yeeɗa. Saga nga maaye. Sa ketaake hakkunde Allah. Ay. Ay. Oy. E ta jula. Ñam fi Allah. Ii, nene mi yawno ko hôpital, docteur jo o woni ni. O ça va to, bobo kalan. En tout cas, le problème o heɓaali bobo. Welti mo, mi hawjino waɗugol ni he ko anda siko jiwa siko gorko. Wallahi siko suutaɓe kadi. Mi hawjino. Tawi ko gorko moodi an, moodi an, moodi an. Ɗum no iɗon anndi ɗum no, ko moodi mo. Siko jiwa kadi. Ko jiwo. Ko tokaro mo. Ii, mi beebino mo. Ɗum ɗon ko siina o anndi goɗɗo e siina mo haa hannde weldaali. Min naali goɗɗo kono mi accanta mo ara. Wallahi. E ko honno woni? Nene ça va taw ni ni moodi am kanko lootude suudu parce que iɗo nganndi ko mi accantama ɗum. Mi reeduji mi tuuro mi loota suudu mi wattaali. Ɗe ñande min o loota terrasse o kanko alaa yiide min ni alaa yiide mi gursi mo. Mi huɓɓini terrasse mi son son ni ni de mi gursi mo kanko aɗo ƴetti jalde. Iɗo nganndi lan e kono mi yalta. Ko ɗum mi anndirma. Wota accan mo few, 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 wota accan mo. Iɗo nganndi ɗum ɗo mi sasini. Iye. Wota acca mo. Hey, min o gorko wela Allah. O welata lan. Wala, ko addi lan ko ñaami o ɓiya lan o meegitino. Miɗen haala tun haala fii boobo tokara. Nene ko fii Gaza e Bonga. Eh? Min e Gaza, nde ñande men yewtino fii wargol Bonga. O holli lan armuji, o holli lan armuji tati. Laɓi soori ɓen. Taw si ono mari doole. Eh, nene, on hino wayri non so juuti. On ko o juuti de mo ɓuri Bonga. Nde ñande o holli lan armuji tati. Laɓi soori ɓen, aɗa poson no waɗa e mo, ɓe yettuma seeɗa ma e tokere. Laɓi e finkaari, e drogue. Façon wo piiji ɗi fof o holli lan ko si goɗɗo fiimi ara e hakkille mum bone. O holli lan o ware oya. Na woli no mission. Hekki an kin kadi oya wayni no la. Waro mo. So wari mo jooni, en ɓuttini. En ɓuttini. Ɗon bete, no wona wondiri wo, no wona wondiri.